A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Saftimen Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum. Alhamdulillah rabbil alamin. Yewtere men ando hoorema no wowi wadde kala e saaha ko yillade e ɗen guure ɗe ceerno Sinthiou, yillade ɓen mawɓe ɓe ganduɗa ko wurtunoɓe ceerno men mawɗo ha yetti ceerno men halifa men hande o. Alhamdulillah rabbil alamin. Hande kadi en mbaɗi taɓal manggal yettade ɗo e goto e leeɗe cincade ko ɓooyi e nder wuuro ngo hono leegal Mousfala, leegal ganduɗa cincama ko ɓooyi e nder wuuro ngo. Hande o ko ɗon tawetoɗen. Eɗen calmina yeeɓiyankoɓe kala, eɗen jetta bandiraɓe kala, eɗen jetta ceerno men halifa meɗen e dendagal ɓesgumo kala e kuuɓal, e dendagal dendagal kala e kuuɓal, e dendagal julɓe kala e kuuɓal. Eɗen jarnaɓe hano hannirta ni. Hande kadi ko weltare mawde no feewi arden goto e galleji meɗen, goto e galleji e feereɓe dental ngal mo ganduɗa galle ceerno Mamadou Lamine Kay Heydi. Machallah arde on ɗon ko weltare mawde no feewi. Tawi on ɗon mo ganduɗa ko ceerno Mamadou Lamine Sow mo ganduɗa hande o kadi jooɗiɗo e galle o jam wadde wittu yewtide makko gurdam ɓen mawɓe men ɓen jinnamen ha tengti e ceerno Mamadou Lamine mo Kay Heydi ha yetti ceerno Moussa Sow mo Kay Heydi. Eɗen gandi so wiyama dental ngal hewɓe péri gaari Madina sababude mabɓe, hewɓe gaari ɗo henna taw kamɓe goni sababuji wadde noon yewtere hande ma tuggu tan kamɓe koye mabɓe gurdamaji mabɓe toɓe jii aduna soɓe janggui jokkodiraɓe e ceerno men Saydou banggue diine o ha e golle ɗe foof ha yetto ɗo saaha mo gonɗen kadi foof dokkete konngol mo ganduɗa koɗo men ha o ceerno Mamadou Lamine bisimilla calmina bandiraɓe heeɗiyankoɓe ha yeeɓiyankoɓe Dakar FM kala. Waaleykum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waaleykum salam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. No mbiɗa ni en calmini wuuro ngo foof, en calmini commune mo Madina Gounass, en calmini ko taari ko foof, en calmini Sénégal foof, en calmini Mauritanie foof, en calmini dendagal leyɗele taariɗe. Nde won noon ceerno radiyallahu ta'ala anhu ɓesgu makko ne yaaji leyɗe ɗe foof. Seɗen calmina ko dental ngal calmintan wadde ko leyɗele ɗe foof calmintan. Alhamdulillah. Ha tengti noon e Madina Gounass naaɓe e yeeɓiyankoɓe haalirde nde Dakar FM e radio ngo en calmini foof, en bismimaɓe, en bismima on kadi e gargol mon ɗo. Nde taw noon bismago fof ko bismago ceerno gonga, kadi golle ɗe kala ko golla hen sikki ala taw ko yamirore ceerno inchallah e gondugol e mum gonga. Taw noon kala ko ceerno bismaki enen en cuusa bismaɓe gonga, kadi kala ko o yamirani o gollani enen en cuusa golluɗo gonga. Sen tini ene golle kadi wona yamirore ceerno en jaadata en natta hen wallahi. E ɗum noon bisimilla moɗon bani ba ko garɗon ko ne ɗum ɗon ko hunde yañde no feewi, yidde andude ɗum ko hunde yañde no feewi, kadi minen komin sukaɓe e majjum. Kono noon sikki ala hunde foof rokkete ko joomum, mboɗo sikka ko gowon yeeso garɗon wona yeeso ɓurde andude garɗon ko yeeso wonde ko joomum. Ɗum noon bisimilla moon e majjum. En calmini foof seereɓe ɓe e almuɓe ɓe e yeeɓiyankoɓe ɓe ene wonde gendenkoɓe dariɓe ɗum ɗo ɓe foof e haralleɓe ɓe foof en calmini en juuma kam foof bisimilla ma inchallah. A jarama no feewi ceerno Mamadou Lamine Seydi Sow. Bandiraɓe nani faminandu kadi calmitimama mbima kadi ba beltima no feewi. Minnen kadi mbima kadi ba ko weltare mawde arde men ɗo e galle he kadi ɗaɓɓirma yewtere nde kadi nde wonno ko golle dental he gonɗa yidde kadi ko dendagal golle ceerno e feereɓe kala yaltina ande faame ɗum kadi ko haajuma nde kalama rabbil ko bisimilla bisimon galle alwayi noon ɗoɗo ɓen ñalawma ganduɗa ko alarba en hawre e nogas e nayyi lewru men décembre tawde e nogas joyyi gonɗen ɗo e nder galle hen. Ceerno ko adi foof namde en gaddanal ceerno Mamadou Lamine Sow mo Kay Heydi. So yiɗama ande hol kanko jinna makko to janggui ha jokkude mo ceerno Saydou ko mbawata hen kadi famminde hen seeɗa. Bisimilla foof seeɗa so jawani bisimilla jawata seeɗa ko gandumi hen e seeɗa mo nanmi hen. Bisimilla. Kanko ceerno Mamadou Lamine to Kay Heydi ko to Kay Heydi o andirte ko noon wiyete o ande ceerno Mamadou Lamine o yi aduna ko nokku biyeteɗo Mbumba 1917
ndeno yi'a ɗum sikki ala kadi ko mbumba o hellifa ɗum woni haw hellifa wa amma ardema kay haydi den so ala haali rokki ma en jettoyto no ɗum ardi ceerno Hamdoul Amine kanko baba makko wiyete ko ceerno Oumar Sadio Oumar Sadio e Samba Sadio Samba Sadio on ene anda ene nana on ko neɗɗo nanaɗo ko neɗɗo gandaɗo Aboubacry noon woni inde nde wimo Samba o kono aada fuutankoɓe jaarini ɓiɗɗo fof dewitiɗo waɗi ko Hammadi waɗi Samba ɓiɗɗo ɗimmo sowire Samba ko Aboubacry woni inde makko o sowira noon Samba o ɓuri lollude eywa mi ñii ko ne wiya Oumar one kadi ko inde yumma Abdoullahi o wiyete on ceerno Abdoullahi ceerno Samba innira Abdoullahi woni inde makko o wiya ko Aboubacry o wiya ko Abdoullahi wonti noon ceerno Samba e ceerno Oumar ceerno Samba o e ceerno Oumar o ɓen kam meeɗani andirede ko wona humbankoɓe ɓe goni toon haɓe mawni ko ɗum humba ɓe goni caggal Allah waɗi noon kamɓe bammaɓɓe ko Saada wiyete Saada o e finde kadi ceerno Saada jogi o innira ko oɗo won noon hewɓe nanɗo e wuure he wona pergol ngol woni jokkodiral maɓɓe e galle o ko pergol ngol ɓe yiiɗi hesɗitinde jokkodiral maɓɓe kono ko hunde ɓoydande so ceerno Samba en ko galloɓe mi nanede ko nanira ko ceerno Samba kono ceerno Saada so tawi innira ko bamum ceerno Samba en kadi ko jokkodire ɓoyɗe ceerno Saada en yo Allah yurmomo yaafomo hedde barke makko kadi e ɓesgu he hedde barke o kadi e dendagal julɓe kala e baba Alhaji Mamadou Oumar Sow en galle Sow ɓen fof yo Allah wattum foftorde mabɓe ɗacca barke o e ɓesguji dental ɗi acca ɗum e ɓesguji mabɓe ceeridi kono yimɓe jotodiraɓe ko ɓooyi e galle jangjamɓe oɗo mo jiiɗa kalami ko jotodirɓe ko adi ceerno Hamdoul Amine kalami ɗiɗo galleji kam mboɗo andi ɓe jotodiri e galle koko adi ceerno Hamdoul Amine zati machallah ba Mamoudou Dieng en ɓeɗo baba Abou Dieng en kamɓe babiraɓe mabɓe ɗum jotodiri e ceerno Samba ko adi ceerno Hamdoul Amine eywa ceerno Hamdoul Amine nde baaba o baba mabɓe kamɓe ko ceerno Oumar mbiɗen ceerno Hamdoul Amine ceerno Mourtada jiidi yumma e baba mabɓe ko ceerno Oumar wiyete ceerno Samba o on jiben ceerno Abdoulaye ceerno Samba jiben ceerno Abdourahmane ceerno Samba e ceerno Ahmad Tidiane ceerno Samba ceerno Abdou Ahmad Tidiane o e ceerno Abdoulaye fof ɗo nehi ceerno Hamdoul Amine mawɗo mabɓe kañum ittiɓe addiɓe ɗo waɗi ɓe junngo ceerno yo nehɓe e kono noon ko yidde ɓe neho e needi ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou gonga wona noon ene rokki sabu ko miñiraɓe o wawa rokkiddeɓe mbiɗen baba mabɓe o Saado on wonano almudo to banggue bindi ɓen ko jooma mbiyatamo jooma noon ko e leñol sayboɓe wonnoɓe toon to mum ene mbiye jooma en jooma ko ɗum lefol piilowol piiletengol hakkude mabɓe kala gonɗo jooma o woni mawɗo fiile on saaha ko on jogui yamirore e falde he foof kanko ko ɗum o wonno nde ceerno Samba ari yiiɗa ko woni ko kadi so wuuri ɗon ko kanko o yi ko on jogori lomtade mo ɗum kadi ceerno Samba woni ñiŋowo ɗum gila ko cuka ene sali ɗum ɗon on saaha kañum rewi teppel ha janggoy o janggoy ko ɓuri hen yaajde ko kam o jangi ko Mauritanie kadi
jangde makko woɗɗude nde fof o janngani e ɓi pullo o jangi koye safalɓe o moodi sahal safalɓe jangginno toon o woni o jangi ha o reeni qur'ana toon o jangi sariya makko toon o jangi defte ɗe fof ko toon kadi o hokka laawol qadiriya hanno ko woni tijani ko qadiriya o hokka o ardina e laawol he wa amma bamum ceerno hamdoulahi ɓe ceerno mourdama kalten ɗo ɓe bam maɓɓe kañum toppituno jangde ceerno Samba kañum heede jawdi ene yeeya ƴefta kalis o ene finance jangde makko no famide sooda defte kadi ɗo o sohli fof naldemo pour o jangde kam ɓe goniri ni ha ceerno Samba wawi ko wawata ko so arti taw baaba o no wuuri baaba o alamo soyni alamo yi so wona ittude ko dongal jogiiɗo ngal fawta e dow makko taw alhaali kanko hankadi alhaali makko natti namdade yo won jooma ɗo rewi yaade e nder Mauritanie he haw are wuro no wiye Numa 7 kilométre waali jantan wuro wiyetengo ɗo Numa laacel ma he Numa on ko Numa mbumbo oga innira oɗon Numa kadi wonɓe ɗon ɓe ko bandi kan omo andidire maɓɓe kisa o ari ha ɗon omo wadde yidde hodde e wasde hodde o tawi ɗon bandiraɓe o wi gasi ne wayno mi hootino nde won noon somi yeehi ko ɗum ɗa fadi min mi hayti yaade mi dañi ɗo bande men mi wona ɗo ko jogimi komi wallodira e mawɗo mi janggino on l'islam o mi janggino alqur'ana kuɓɓen ɗo duuɗe enen fof ballodiren e diine he gonen ɗo nde tawno somi yehoyi to ko fadimi toon ko wona ko gurmi dow ko Allah waɗi o woni ɗon to Numaɗo ɓoyi ɗon huɓi ɗon duɗal omo janggina ɓe diina maɓɓe aɓe jangga ɗon Allah walli won wonɓe ɗon ko galle e mawɓe he kanko ceerno Samba ɗo no itti sohnaji to ceerno Oumar Mody ono janggin ɗum ha yetti woni nokku haw halfin ɗum duɗal ngal caggal yettini alluwal woni ɗon ene janggina o ƴefti bani debbo oɗo ene wiye Huray ɗo ɗum sohnaji on noon jibini ceerno Abdoullahi ceerno Samba Sade woni garowo jikkoɗo ko galle baba Alaji Khalid en on woni neno mum on woni neno mum ceerno Abdourahmane ceerno Samba Sade o dañi toon korɗo Allah goɗɗo ene wiye Aminata Bayla Aminata Bayla on ko Gana Ama on kadi o heeɓi ɗum toon on jibinanimo noon afo makko o zati biyeteɗo Ahmad Tidiane on jibini Hafsatu ceerno Samba Ahmad Tidiane ceerno Samba e Hafsatu ceerno Samba on jibini ɓeɗo oya Huray o jibini ceerno Abdourahmane en e ceerno Abdoullahi ceerno Samba ceerno Abdourahmane en e rewɓe woɓɓe o Ramata Abdoullahi o Ramata ceerno Samba Sade gonnoɗo ɗo to galle ceerno Oumar Settu e ɓen Hafsatu ceerno Samba Sade o jibini babam zati mi woni ceerno Abdourahmane en e ceerno Abdoulaye ɓen jibinaka Mbumba koye lappol l'islam ngol ceerno Samba waɗanno ummade Numa faade Danwal en Tulel en ɗiɗo nokkuji waali jantanen koye ɗi laabi ɗi o yahanno ceerno Abdourahmane jibina ko ɗon e Tulel aɗa andi Tulel aɗa nana e Tulel Bedenki en hankadi ɗin guri Sinthiane Bedenki en e Waali en fof wona nokku goɗɗum tan Tulel ko nokku haala pour rewɓe kamane sara kulleɓe fof nan ɗon kanko ceerno Abdoulaye ko ɗo no yi aduna ceerno Abdourahmane taw arti ka heyɗi on saaha jibina kon ko e yaadu l'islam gila ɓe gummi Mbumba kam ko e l'islam kamɓe ɓe goni ko ɗum naniɓe ka heyɗi kono ɓe gona ka heyɗanaɓe to lasli o woni toon ha Allah wallimo o rewi yaade ha o yani ka heyɗinaɓe cohliri jaggudema o liggodira e mumen to banggue l'islam e diina o ɗum woni hankadi subalɓe e seɓɓe hooɗanimo jiyaɗo Allah goto nan ɗon
ene wonno ɗon to ka heɗo en wiya baba Ahmadul Thiam Ahmadou ko Amadou ɓe kelanno keltanno inde nde o noon ko almudo Ceerno Alhaji Malick Sy ɓe Tiwawon on ko ɗon wonnoɓe ka heɗi Thiam ko koreji Thiamuɓe ɓeni ɓe anan Alaji Huudi en fof ko bandiraɓe on nde o tawi ɗum ɗo nde o yewtidi e muɗum ko jooti kono hade makko ardo toon kanko tawa laamu français nanguimo kanko Ceerno Samba liggorimo omo yaare nokku biyeteɗo Danawal ɗum ne kadi ko toon to diwani Sagnelo Baale en diwani Luggere Pooli Boɗejon to nokku ɗon to wiye Danawal o ari ha ɗon o wondi toon e mabɓe seeɗa ko ɗon laamu français taw ari hakkude mabɓe guerre mabɓe Algérie 1914 on saaha ɓe tawimo ɗon ɓe cumni yimɓeɓe holɓe ɓe min mbawata nawde taw ko rim suusɓe ɓe ganduɗa jatirta caggal ko ɓen min cohli wona joom doole wona ala ko mo ganduɗa ene hersa dogde sañal mayde en yimɓe mbi ko Ceerno Samba a faami ni woni taw adi ɗum watti haaldam ɓe min de battimo hoyɗum ɓe ɓorna keni militaire mbaɗa yaha guerre ɗum noon Ceerno Oumar kalif ma Allah duɗal numagal kaari fof nana e jungo ma an a wawi jangguindeɓe a wawi kadi yirlade duuɗe ɗeɗo fof campa toon yimɓe kalif ma Allah ɗum yiyaka janggo watti hande koɗɗi ɓe ɗum hawi ɗumen ha lamɓe gari ndeɓe gari nde kamɓe armée français kisa ɓe cuɓimo nayimo no wirno ni ɓe dokkimo armée ɓe ɓonnimo ɓen jaade makko on saka ko qadirenka ɓe nayimo Algérie o woni toon o felli guerre o ha gasi on sa français nderɗi e wattudemo soldat mumen mbimo jiiɗi ko nawdemo keɓoya français on saaha gona e armée he walla gona mbaɗa rettere ko jiɗɗa fof kono hankkadi gonda e amin min jogo alhaali ma fof o wini wona ɗum woni miijam woni miijam ko ruttindemi to tawɗon kam to wonko gollanno goppon kam e jokkoyal ɓen mbiya ala nomin jogo gurdam suhaɓe ma fof ɓen binde kayitaji nani ko sa yeehi totta woɓɓe ma kaalen ɗum ɗo ko garanti an e ɓesgu ma e famille ma kon certe basal Allah saabu ko mbaɗanɗa min fof ene mawɗi o heeɓi kayitaji ɗi o ɓoccitiɓe toon omo jogi kayitaji ɗi nden noon ndo woni Algérie nde omo yaha e maktabaji Algérie ɗi woni bibliothèque omo ƴeewa defte ɗe ko neɗɗo jiɗɗo yurnade defte o rewi yurnade haw yurni hon Jawahiral Ma'ani nden deftere noon so tawi ko laawol gongol gonnoɗa sa yurnimanda tan a yalti o ƴeewi Jawahiral Ma'ani o janguinde o fellita accude ƴadiri o jagga tijani fade manaji e fayidaji ɗi o yii hen o fiɓi so arti ko gacco qadiri o ko muqaddama kono omo acca omo ƴeewa tijani o beele o watta futura e ɗin dumunnaji muqaddama beeɓani wari diwani Kanello tawi no muqaddama goto on saaha on nanguinimo o wirdi won balɗe tati tan nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam feeñanimo a yiiti laawol ngol noon kono noon ngol jokkaki a yiiti laawol ngol kono noon laawol ngol silsila woni jokkaki o ɗacci noon o felli ƴeewoyimo silsila mum jokki o nangue ni woni noon kalanmami ndo ari kahede nde omo ara kahede Alhaji Malick Sy woni ga won noon balewo Allah ko rokkaɓe tinimo to hissam nder to banggue mana tinimo tini alhaali makko Allah noon andi tinimo fellita ɗaccidde almudo mum biyete Ahmad Thiam yaha hawroya e makko beele o lomtina on gueɗe ɗe fof jofodira e Ceerno Samba alhamdulillahi rabbil alamin koye on sifa kanko Ceerno Ahmadou ko almudo Ceerno Alhaji Malick Sy tarbiya o wona gandiraɗo binde noon Ceerno Alhaji Malick Sy wimo mbeɗa accidma mi duwonma mi ardinma laawol tijaniya ngol wona muqaddam beela ma wonma kawroyɗa toon mbaɗama muqaddam e yamororam jagginama e yamororam
wa amma noon ijaz wonde a waɗama muqaddam ijaz oɗo mi waɗimo muqaddam a wawi nanguinde wona kono ijaz nani ko kanko mbimi yaro ko wona anji o faami taw kanko omo reeɗi hebde ijaz nam ceerno Alaji Malick Sy wimo ijaz o noon mi waɗimo muqaddam gonga sabu ene wawno wasde wonde hannde mbaɗirmami hannde ko ya hoɓɓe diwani mon to mo kawreta ko an wawi hawrude makko nam mbaɗa dokkama lawol ngol guitta ijaz o ko ñawde docteur kaw mami rokke noon finde nde aɗa andir kanko je ijaz o finde nde pible ɗiɗi dokkamami fimde nde aɗa rokkirama tijjani taw a woofani ko kanko nde so arema ko sifa lamɗo o arda mbaɗɗo guerre kam felli naate arme so arema so nande soldat hawnaki kono noon sa ƴiwimo to nder a tawat ko almudo goɗɗoyɗo bindi daɗɗo e bindi kadi ko joom gueɗal sa andi ɗum han rokkumo ko heddi kon ijasa maw haalir huno ko makko so haali tan ganduɗa kanko jeeyi on saaha ni woni ceerno walla min ari kaye nde yewtude makko haalnimo min noon yimɓeɓe ne jiiɗi mi ɗoftaɓe gurdamam wonde ɗo e mabɓe min wallodira e mabɓe alhaaliji l'islam ni woni sa ƴeewi kamɓe toɓe keedi ga ɓurno hoɗirde ko banggue tulde ga ko sañeji ɗum waɗi wiya gurel sañe sañeji mabɓe gonno ga ko jardin ngaji e gueɗe mbanno foof kanko o suuɓi hedde ga ko serte ɓe